alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangi yankoɓe, on calminama, on njurama. Ngal ɗo alluwal ene wayno ngal janganoma allif ba jorɗo ta jorɗo hun endu jatongu piccuɗo ha tongu piccuɗo ha tongu piccuɗo del radel ara zayin sinara shintoyɗo piccuɗo saredo piccuɗo daredo piccuɗo ɗa koyngal ra koyngal ayna baliɗo piccuɗo gayna baliɗo piccuɗo ɗo ko fa jorɗo ko ɗo haɗata gafara ɗo ko kef lamara mimarak nunarak wow ha saqiru yanara ko oɗo wow diwano o moni alif ba jorɗo ta jorɗo hun endu jatongu piccuɗo ha tongu piccuɗo ha tongu piccuɗo del radel ara zayin sinara shintoyɗo piccuɗo soiredo piccuɗo daredo piccuɗo ɗa koyngal ra koyngal ayna baliɗo piccuɗo gayna baliɗo piccuɗo fa jorɗo gafara kef lamara mimarak nunarak wow ha saqiru yanara alif ba jorɗo ta jorɗo hun endu jatongu piccuɗo ha tongu piccuɗo ha tongu piccuɗo del radel ara zayin sinara shintoyɗo piccuɗo soiredo piccuɗo daredo piccuɗo ɗa koyngal ra koyngal ayna baliɗo piccuɗo gayna baliɗo piccuɗo fa jorɗo gafara kef lamara mimarak nunarak wow oɗo diwano o moni wow ha saqiru yanara video baɗnoɗo ɓennuɗo oɗo woni mo arani toon o moni o artirama ɗo video mon jatono gaɗiɗo fofo halanoma kono en diwino oɗo wow e gartiri o moni wow ɗum fof wona video gadano o goto diwano o artirama o moni ƴette kuɗi mon e karneji mon bañirɗon jangon ɗigga ɗo jangde nde haaɗi limto ni foti so ɗiggi andu a wawi limto so ɗiggani noon ala koye mbawi hen ƴettu kuɗol ma e karne ma bañirtoɗa janga ɗigga a hoolaki hoorema ƴeewa cammorɗoma ɗakkoɗa sara makko aɗa namdom omo haalanma aɗa namdom omo haalanma ha Allah walluma mbatta yiide karfeje ɗe Allah walli on noon mi hollino on so adima no wayata mi holli on hakkude bindol no wayata mi holli on sara bindol no wayata so seri ndima no wayata kay hen alkulal waɗama noon ha timmi hankadi noon o ngal alluwal kangal gotal tongira ko jangono ko wala gotol on jaram wassalam ko musidɗo mon giɗo mon almudo mon nder e bowal Yaya Ly Kaolack Sénégal alhamdulillah on jaram a saggi noon rewɗo henne on saaha min caggidma wona ɗon cagguɗo min kaldata ko cagguɗo min kaldata oɗo numéro ndewata ngara caggitoɗa min caggidma inchallahu taala.
nanji o numéro ndewata ngara caggitoɗa wonande an cagguɗo o min kaldata eyi cagguɗo o min kaldata jiɗɗo saggitade o bisimilla muɗum walla o yi hen ko fewani yo rew ɗon kadi o haalana min wonde an de a bonniɗo walla an de a ñawniɗo min mbawa fewnidde ko yaawi oɗo numéro kala jiiɗo hen ko fewani yo rew e makko holla min a diwiɗo walla a bonniɗo walla ɗo fewani min gara min pewnida ha feewa yo Allah wallu yo Allah ren yo Allah o gondiɗo